محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد بمم يدي الله نيوك أحمد inde Allah jurumdira jurmotoɗo jettoɗe goɗen ko Allah lamɗo joom jobdi o lamɗo ñande jobdi ñande ñalawma daraga takɗo annabi men mo dewɗen oɗo tuma en jetti Allah no fewi en jettiri ɗum Allah hande ko Gunas TV yettiɗo salminde e juurade yetti goto e mawɓe meɗen tawi ko mawɓe Madina Gunas naaɓe feranɓe Allah gari ɗo e ten eɗen gandi no wayno no Madina wano walla no haalirano hewɓe kam won hen yiiɓe won hen teskiɓe won hen nanɓe e oɗo tuma noon koye ɓen ɗo goto e mawɓe dental he jottiɗen ɗo salminde e juurade e ñagade duwaw kono kadi e jokkodirde mo wooda ko yewteten hayso ko seeɗa to banggue leƴƴande hakkude makko e ceerno no ferdi no ardi to immi no wiyete ɗen ɗon gueɗe gonɗen e fuɗɗade hen bisimilla moɗon e Gunas TV kono kadi bisimilla moɗon e rewindade ɗeɗon jewte baɗoje patton lamiji. Assalamu aleykum warahmatullahi taala wabarakatuh. Aggal salmini moon e juurade on e ñagade duwaw e dunade on Allah addimi ɗo min jeyami ko wuuro ni wiya Dabay ɗum ko caggal Podor eyo toon noon ɓurmi lollude to on ko koddo kono ko tawno innam haqiqi nde ka Aliyu ko jaltimi ko koddo o kam min kam majjiram sona toon ɗo jeeyami to toon ha ñalawma hane mbitemi tan ko koddo kono noon tawno baba mbimi ko Aliyu hande ko inde Aliyu nde tan ɓuuri mi yarude no ummimi toon garimi ko kay haydi gardunmami ko janggoyde ko Allah addimi ko kay haydi yiidimi ɗon e ceerno Malick Alpha on sa Allah waɗi jokkoymi e muɗum fodde ko dañimi e Qur'ana no fotiri fof ɗon jangimi ha jofnimi kam e makko e ceerno Malick e nden sa noon waɗanno Allah waɗoy daka yontoy woni men gardi daka nden yimi ceerno mawɗo mi yinomo ko nden woni ham yiidemo tiki ceerno mawɗo eyyi ceerno Alhaji Moussa Saydou nden sa Allah waɗi jonduroymi makko ceerno wi hankkadi yomi yeytu Allah ala fof e makko on sa mbaɗirmi noon kisi Allah waɗi min gondiri noon min gonoyi ɗo ha kanko ceerno no wondirten gandiriɗamo ni welde gondigu e wawde yidde e wawde teddinde minenne en ɗamma men banggue ƴiƴam ala ɗo no fewi galle sarɓe se min ɗiɗi jiidude ni woni min gondiri ni ha ceerno Tidiane itti korto Allah rokkimi ñano wiitem yomi yaaɓel gara min salmino ceerno mo Jooɓen kanko ceerno Tidiane o yimi ya ha jiiya ceerno mo Joob salminama jokkoɗa e makko Allah waɗi ko jeeymi ko ha ñi suma meɗe salmin ceerno mo Joob tan min gari ɗon taw hiiri o wimi aha ganda noon min mi wona ese eyyo ganda min komi mawne te taw ala tinani ɗum ɗo ala tina mi wona ese komi mawne eyyo woni ese ko ceerno Tidiane saɗa waɗana waɗan ceerno Tidiane ko ceerno mo Joob wimi ni machallah ɗum waɗi kanko mo weeli gondigal wallahi ko jibinaɗo ko esiraɗo kono wona ɗaminiɗo machallah wallahi o wona kadi pawowo neɗɗo hunde wannam hunde walla rokkam hunde ala o waɗani noon fodde ko men gondi ko ha woni jagol makko o meeɗa fawde mi hunde joni noon ni wurda ha woyi hoyi kanko ceerno mo Joob yehoyi woni min hankkadi woni min keddima o wi ko wino ko Allah ɓeydimi tabbidde mi wona ese komin mawne yeehi yaari noon ɓeydima hankkadi waade noon ɗum woni Allah waɗi ɗo min gondiri ɗo hankkadi ngal gondigal minne Allah waɗi guilum garmi koye leegal ramatullay gonmi on sa kamɓe ceerno Abou Bembal ceerno Dawoudou ceerno Alassane Thiam Malle ceerno Alhaji Malick ewo ceerno Harouna ceerno Malick ba Ibrahima ceerno Ibrahima Ba ɓe min gonduno ɗo tar jaguele on sa
ceerno noon ɓe fiɓimi yoɓe an mi waɗanaɓe salli wonno salli ko adam gaabo adam noon wi eyni wonde dande ne muusa natti wawde woni ɓe fiɓimi min e Malik e Saydou Samba ɓe mbiya ɓe gandi mbiɗa jogui dande kono ɓe gandi mbiɗa wonde asma sellani kono fof ɓe mbaɗi kam mawɗo yo Malik rewa hen Saydou ne rewa hen ni min gondirno e leegal he Saydou Samba eyyi mawnum ceerno Harouna joni noon Allah waɗi ni min tata gonduno komin gondi ko won Allah ne reeni min meeɗa wiyede min baddi walla min meeɗa wiyede wonko min podiri ɗum fof Allah ne reeni amin hen ɗum kadi ko denal Allah wona minen komin gondi ko ha Allah waɗo e Malik Malik kamin ɓuuri wallude amen haqiqo kono refya nde tawnomo doganno forot o woppi ha laaɓi an kadi minen fof tatam gonde e jamaa he kala amen kala noon garimi e yaade mi haalana Malik walla mi haalana Saydou ni men gondiri ha Malik ne yeehi hade Malik yaade tan Saydou kayim ne rafama Saydou ko rafa ko hankadi natti kayim natti noddinde no natti hankadi ballal amen mi aussi heddi min e Malik min e Malik noon minen gondi minenne ha ka Allah waɗoyi ha kankane o yeehi komin lomtimi ko ɗo noon duuɓi 30 ɗi haysi manki ko seeɗa walla fawani minen sak minen mbaddate jamaa he leegal ngal noon mbeɗa yetti Allah mbeɗa yetti leegal ngal sabu ɗum fodde ka Allah waɗimi ko emal ngal ne famɗi mataw purguidirmi hen ne famɗi purguidirmi hen ɗum koye moƴƴere ma jeeya ko kamɓe tan hankkadi sana keɓe mbaɗinimi koye moƴƴere ma jeeya ko keɓe mbaɗinimi ala kam keɓe mbaɗatami alhamdulillah yo ni wondira noon ha ko ceerno mawɗo yahoyi ko ten cidde hen hankkadi nden sa ɓuuri huccidde amen eyo ana nafa men o ne walla men ne rentina men kadi won gueɗe ɗum fof kadi Allah walli kadi Allah kadi reeni ɗum ni min gondiri ɗo ha woni min ɗiɗo duuɓi jomma on duuɓi 4 walla 5 ɗi sellani sellani joni ay ɗo ɗo gomi ɗo hayso men naata ɗo ko ma yimɓe yettami o jagga ga ha joni ni ɗi waɗi jama kadi mbaɗi mi yaata wawa yanti hen kadi joni gumɗam yani hen ay bamma Alaji Malik ne famɗi haaji mo ƴettata warata ha mo abrami ne famɗi ko dañata ko wayni suna seeɗa o are haaya am kadi mbeɗendi kanko daɗimi bangeji foof kanko daɗimi bindi kanko daɗimi koyngal kanko daɗimi haqqille kono ɗum ɗo fof so woni neɗɗo ene yonama ne ara e ma ɗum aɗa welto min haqqiram nane mon kayni heddi ko sukaɓe zamanu hande o ɓeydi han ɓittude ɗo koyngal ko yaha wawa yettade nokku kono ɓerɗe kam gondi en goto men fof ne yiiɗi goɗɗo ɗum wawa ɗum yahande wawa hande ko mbaɗɗon ko alhaali mawɗo ko dawol mawgol mbaɗɗon ɗo min Baba Aliw so tawi woni ndende ɓe cuɓima hankkadi Allah newni ceerno yamirima gonɗa Salli nde e ko almami oɗo tawnoɗa ɗo walla ko ceerno Dawoudou tawɗa ɗon walla ko nden ko on gonduɗa walla ko ceerno Abou tan ɗon Allah waddodiri on direct walla ceerno ɗon hawni nden sa jama ka tan noon jogui ko jogui almuɓe ko heewi no woodi meeɗi ɗo wadde silque goto ceerno Abdoul Yamir noon silkeji 7 subaka goto ɗo jama ɗo nden sa ɓuuri ɗo wawno ɗo julnude ceerno Abou ne julno ala ceerno Dawoudou ne julno ande minen min cuɓade ceerno Abou taw nawamam to tawno woni to artan taw eyi ceerno Dawoudou ne julno altan ceerno Malle ne julno ɓuuri heewde saloto julde ko ceerno Malik Alpha ceerno Abou Bembal ne julno
min kewi almaneɓe okay wallahi ala hen tan biyaɗo ko an tan julnata ceerno Demba kadi andu ko neɗɗo mo Allah walli neɗɗo coftuɗo on kam haqqinaɓe tooñiret ɗum mbiyatno janggata fati so mbarase no tooñen sukaɓe tawno neɗɗo yusude den ɗum o wi ceerno Demba janggat fati ko galle mum yettoto jama o tan wala daalin ɗum noon ko tooñangi hak no wayi yawde mo walli ɗon yimɓe so dabbude ari jama kane yeewa seeɗa tawa ko yimɓe fof dillini sababu nden sa minen ɗeɓa ɗo yeewede seeɗa minenne min batti yaade nden ɗum ko taw wonde ko métier goni kewani wuure ko ɗum waɗi noon walla ko wayno nden sa ko wonno nden yeew waɗatno ɗum yeew sukaɓeɓe andu nden sa engel o ɓuuri waade heɓade seeɗa yimɓe fof jaara ko banggue engel to yi ko ɗaɓɓude ko wayne guerte en eyyi yo noon yehide a ɓooyi min tawi jaggol engel ngol janggol Tamba ngol ɓuuri wadde suturu Tamba o joni sa yettima tan a heeɓi galle sa luu walla looɓi alhaali ma fof no gasa ɗon engel o noon kalɗa mbaɗɗa jammaji wal tati mbiyatma ko ma jawta ko beela caɗele hewano e mon onon banggue salliji to immade salade ne ko nandi hen ɗum ɗon wonde cellal de coftal no feewi eyyi ko ɗum ɗon kam hoore nde foof ko cellal e softede waktu kam min waktu famɗi ko daɗetemi hen on wawi wonde fof noon tusubare nde wona tusubare wona takkusan wona futuru jeeƴi haalaka so wendogo ngone tawno Allah kadi rokkimi woni mbeɗa ɓaadi jama o oɗo galle ne keɓirimi ɗum nene hawni ñen goni galle ceerno ñenen ko aljuma nden sa noon taw suwa heɓdemo ko galle nder calleji almadi ɗo tan gonmi minen jogui ɗon suudu almuɓe minen mawɓe e sukaɓe minen lowotoon min lowoto mbeɗa jooɗi takkusan tan mbeɗa wone caali ɗo ummimi caali he tan na ceerno Bello noddimi garmi orkomi jongi o wimi ceerno rokkima galle gonɗo jama o gonɗo hirnangue jama o mbimi taw ko galle ceerno gonɗo anda wiite tan ko galle ceerno o wi on tigi mbimi taw ko min noon o wi an tigi ni keɓirima o galle ñanden ko aljuma beela salliyagal ɓeydo ñiɓde eyi joni noon o wimi o wimami ar toon jangga mbimi jangganongo asan mi yiiɗa loppude dawol yamirore nden sa Allah ne walli en dawol yamude fof en jahat si hama kadi gollete wona hebde lekki darte on daari ala min jahat o yimmi wata ɗum haɗa dawde daw somi ari subaka mami yahde ƴetti ceerno maɗa mi yami holoy ɗum nokko ni woni pinmi aset mi haalnani ceerno maɗa ni wintan min dawmi ceerno Bello goni galle ma gani taw en ganduɗa ɗum momi toon tuggo sawdade ɗo yettami ceerno maɗa ƴettu gasariti hay ceerno maɗa tinani haw yettiɗo galle ɗo o taabi haw gasi oye sunno rokke Aliw oɗo galle ni woni keɓirimi galle o waɗi ceerno maɗa waɗi en doosa tati tusbare yoni ni yimɓe andari tan ha biddite galle jiddo tan gofo hangal laawi hol malɗa galle ceerno doosol ban ceerno maɗa wi sunno rokke Aliw ɓe garti hay goto haalani go foti artide taw o meeɗi gotol yummum ceerno Ibrahima ay debbo mawɗo eyyi ma mbuuɗi o meeɗi wiide o wi oɗo en mbi oɗo galle ha joni o joom galle o arani so ari tan on tinnata o ari nena taw min mi arani mawɗo ne wonduno ɗin kaysaji eyyi kani woni mi keeɓimi galle o kippirami hen kam ha canguel mum haw foti min ndemoyi ɗo ke mbiyata ko Bello Hammel ƴettu inne nde ko Bello ngel minen edi toon min ndemi toon ha ndungu silti min e Malick Sadio Bello ngel gone fiiɗon tuufeje min piimi cuuɗi ɗiɗi Malick fi suudu ɗum woni garti min gaddi tuufeje ɗo galle ɗo ñande men dawata ɗo fodde caɗele ne mbayi ñande men si leegal ngal maro heewi en dawi ɗo
ɗo ha musfala alaji moussa sy kañ addinimi sukara e warga caɗele ne mawni cer oɗo mawɗo almami karamat o abdoulaye wan gen saka guese woni o ummi guese o ari ha hawrite dawde hen kanko ƴetti suudu ousmane woni o ƴetti suudu ɗum waɗi cuuɗi ɗiɗɗi fof ma on ñalawma ɗum mi dañiri ni ɗum fof ko barke allah ene barke ceerno ni kam woni alhaali o hankkadi noon hoɗa en mbaɗi cuuɗi sukaɓe leegal ngal paabimi ɗo dawol gotol en coppoy kewe cuuɗi wanga kaɓɓa ala caɗani sa dawi ɗo ko temeɗe ɗiɗi kewal coppata ɗum ne taw kewe moƴƴi wona kewe mbaɗana galalen ni kewe moƴƴi o wi walla min mbi holno jiiruɗa gila nden e on ɗon saaha no wano ni to banggue jokkereji enɗam e ko nandi hen no wuuro ngo wano nden ni e oɗo yonta hande o saaha hande no waadi ni holno jiiruɗa ɗum oɗo zamanu kam sa ƴeewi zamanu no wayni hen banggue ɓeɗe ɓe ustade hen sabu hande nafoore goto men tan goppa golle ma tan jaa jokkoya enɗam e goɗɗo ne waɗa kono heewani sa yi mi mayi cuuɗi ɗiɗi ñalawma goto mbuuɗi mi waɗani hen wima ɓe barke sa hay baɗgol battani baɗgol ataye o ko worɓe mbaɗnimi fof kamɓe arɓe dawolɓe ande ɗum ɗon manquene kam ko ɗon haaɗi oɗo abdoulaye ummini guese haqqene mbaymi tiiɗe gasi gay wasa jogade hay ataye tan mi ittani wiyama ɗo ɗum ne wonki ɗum yejjidde alaji moussa sy nden saka patron ko mawƴƴo ko mawɗo on addi hay sukara e barka on addi ari kadi walla men ƴettu tuufeje e ɓakkere fof hamin gayni ka gollete ɗe ɗon e mi 2 heures tan taw cuuɗi ɗi fof gasi go fof ƴettu suud tan tan kadi yimɓe ne cargo kadi ko gonga joni kam ɗum weeɓani hande o ala hande kay ka o sa ñaa dawi ɗo golle ma tan ƴewata ko maçon mo toɓɓuɗa hunde taw ko balluɗamo taw kadi ko balluɗamo on sa totta ɗum ñallon hen waddude jiyama yaa hande e zaman o yimɓe ne laaɓi deedi kono keɓani mbayani noon ɗum to ngal to jokkodiral no wano ni e jurmodiral no wano ni ɗum hande ala eyo gondi ko ceerno mawɗo gondi ko ceerno mawɗo ene weeli ha no feewi kono ɗeɓani weewde kadi holko waɗi ɗum ceerno mawɗo kañum ko mbawɗa wadde foof an kay feew tan taw tan aɗa feewi an kon gotum ñande fof noon mbaɗɗa ko hawrani cukkata ko andama ɗum ko jikku makko kanko o ala oɗo ko ni walla ko ni ala ka ɓi moƴƴe walla ka ɓi to an ka fewta waɗa jaɓɓo kadi addude makko ko jiiɓi kanko so feliti haalandemo ala hen ko suggata o halne tan ha laaɓa ɗum waɗi kanko gondi ko makko kala jiiɗa neɗɗo wi ronki wonde makko e neɗɗo o woni wona e makko woni so woodi ne mbaɗa noon o haalanma ha laaɓa so woni kadi addema ko haaju mo heewi wallude mi haaju hen kala no wallanima andu koye ma woni sa jiiɓima noon o hersantama haalande gonga haalnande gonga ha laaɓa ko alhaali amen no forɗi taw ko Allah heddi ɗum ɗo tan kam jubban mon mi hen ko ɗum ɗo ɗum ɗo woni ko dañmi kam wawde kam firlade kam jetti Allah noon no fewi jetti Allah no fewi jibin kore banggue enɗam ɗam minne mi dañani enɗam tan nootiɗam mi dañani ɗum ñamin gadi nde mawnam nde tottuno ɓiyum ɓiɗɗo ñande men jettiɗo jomde altini nden sa min umiri kay hayɗi dakane weeti altini dakane sako galle o gandiɗa rewɓe ne mbaɗa hen o wi mawnam o sana ara attoy ɓiyum ɗum ala kanko debbo o ara on joli toon joli Podor ari ɗo
ñande jofti Tamba ɗo fini dawi Tamba fini subaka namni jaatigi makko hol jeere nde heedi on haalnima jeere dow ndeya jeere dow eyyi o fayti o fini subaka tan o fayti mawnam tan ko ɗanni yangue seeɗa ari ngabbe jeere nde ha heeɓi dow tan dari ñande daka saki ga andi baydaji hankadi ko dowdu tan godema fat hankadi wona dogden hoɓe paati Tamba garde Ceerno Malick min ngol lawol keddimi ga keddimi ga ko Allah waɗi ɓe gati haɓe jetti tan ɓe ngabba gotel no woto hen nani hen ko neɗɗo ñelɗo o yi mawnamo tan o darti taw ɓe jawtimo seeɗa o wi goɗɗo an ayi on way nandi nde Aliw ndeke mawnamo nani tan yimi argay o yimi argay tan on rutti o hol Aliw woni o wi on bona Madina o hol Ousmane woni o wi Ousmane nana e lawol ara ɓeɓe kalda ɗo mi yahan tan ha ɓiɗɗo yetti kisi mawno mo jaggi jungo ɓiɗɗo o hol Ceerno Malick woni o yombon galle to nden sa min goni koɗo galle Ceerno Hamidou wonnoɗa suudu ndu min payto ɓe payto ɓe gari calmini on ha gasi Ceerno Malick salmodire makko o wi Ceerno Malick min de garno mi wiya ko sukaɓe tawra ɓe nana mi nannama ummimi kayedi min paati ga ɗum noon waɗi wi cagga jakare anda mbiyanno ga ko leydi ɓaleri o wi jinnomi ko telmina Aliw ara babam ko biɗi yam artuɓe kanko Aliw e Ousmane Ceerno Malick wi mona wona noon mbatta ara kirda mbaali ya Madina jewtida e Aliw ɓe pamodirɗon foof on pini jangga garon o jaɓi woni ɗo ha heeri o hirdi e Oumar Khalilou ɓe pokkite payi galle Ceerno Oumar ɗane lawol jetti galle Ceerno Oumar ronki andude galle Ceerno Malick ɗe henno ha woni taw ko pamara tan noɓe ko ɗani ko ɓeyɗi yonaɓe ƴetti lawol musfala bedde musfala o haaɓe telli bedde mawɗo tan ɓe ƴetti bedde mawɗo o heftinani hankkadi kay ko mawnamo tan namnoto eɓe gaɗa galleji Adama Sall en ɗi mawnamo namni tan mawnum Adama Sall en o wi ara Jibril Sall o yara jehen o addimo tan ha damal galle Ceerno Malick mbeɗa woni nder suudu ɓe calmini tan keftinimi dande jaltimi min calmodiri ha sadi joni o min de komin elaɗo mbawi wi noyima ara noon ga mbimi eyi mbimi noon Mamoudou mi sikka hankkadi komi perɗo min gami horata ɓiyo noon sen pini aɗa wawi ɗum nawtude ala basi ɗum kam basi ala ɓawi yummum koko hari wi ko sana ɓiyum ara on sa nawta on min mbawi ɗo ha weeti min yeehi galle Ceerno emin jiiɗi yiirude Ceerno tawno daga ñande saki min kori min ñalli kadi min mbaali ñalawma ɗiɗaɓo min dutti Ceerno Tidiani kadi anda wonde Ceerno Mansour haaltaka jon kadi min kabri kadi min kori jetta Ceerno mawɗo no wuuri min kori kay on sa mbimi joni wayne tan o wayni tan kankam o hooti minen min keddi ɗum woni keddugol am ɓiɗɗo o nawti ɗum ko nawdi ko ɓiɗɗo babam wi kañum ni an gaddoynoɗa tan ko ɓiya minne somi yahan tan mi addata ɓiyam jimnaɓe hay goto en ara on goto arno woni heɓani ne jiɗɗini o wadde haalde Ceerno ni min dañirani noon o hooti o artoyade o artoy ko gotol caggal mum ɗum woni noon hankkadi hay duttugol babam ngol haadam gaba haalimi ɗum min jooɗi tan o wimi Aliw an de wuuro moon to mawɗo goto no hawti hen laaƴa joom duuɓi mbimi wadde ko babam o wi ala o wolti hankkadi o wolti ni woni kesi gonmi ɗo hannde ngo silti woni johoymi toon garimi ha jettimi ha naarimi galle banam debbo goto nan ɗon e nder Podor mbimi an kam mbimi ɓinguel makko an mamma waɗi tan ɓiɗɗo debbo ɗon ko jaapa deƴƴi yummo artini yaltuno o wi min de kawnami kam ɗo mamamnoɗe tan o wi min mbawi wona mbawi ruttima mbimi ha o wi mbawi ruttima ɗo woni ko laaɓimi hen kadi to kanko Adama tan haalannomi ndeka Adama haali ko gonga eyyi anni tan anji ka wiite ko taƴam ɓeremen o ko nandi hen
kono mbeɗen nden sa wuuri amen ngo fof sana hen mo hecci ala keccuɗo mo hen machallah eyyi on calmini min juurima basirɗa sukaɓe oɗo saaha eyyi o sukaɓe ɓe golloɓe radio ɓe e sukaɓe wuuro ngo fof tan sana onon beltini kala den min keeɗi mum ɗo Allah ka seedi ala ko mbawmi hen kono mbeɗa welti sa yi kani mi ala e mum koyɗe ala komi sellani kono so wonano ɗum ɗo e galle mum kaɗan tiiɗani wallahi no woodi beele yananani kene yanema fof yanate am inchallah oɗo sumane mbeɗa yiiɗi ɗum guille kawniɗi sabu ko haalata koko ɓeydata tan o ɓeydata no woodi mbeɗa ñaago Allah kadi yo Allah junno balɗe ɗe amin ya rabbi yo junno balɗe ɗe sago barke Allah nara am anne kam taari hay kaltaɗi ne ñaago yo Allah janno yo Allah jaɓane amin amin belti on no fewi a jarama yo Allah junno balɗe ina battanɗe e duso ɓooyo amin amin jarama no fewi min jettima onon liggotoɓeɓe ononne foof yo Allah waɗe mun barke amin ya rabbi amin ko mbaɗɗo ton kone yo Allah ɓeydu ɗum amin ɓeydu kadi cellal ɓeyda gurdam ɓeyda kawral amin amin sabu ɗum ko mbatton ko mbaɗanɗon ko julɓe fof hay goto mum waɗanani galle mumen tan Allah waɗanani kadi leñol mum tan ko julɓe fof mbaɗan ɗon ɗum noon min ñaago e Allah junno balɗe ɗe rokka kadi battane moƴƴe hokka an kadi aɗa sigue mbawɗon deƴirde ɗo iyo onon sukaɓeɓe ñagoto Allah yo Allah uddit yo Allah uddit ko wone wuuri eko wone ladde fof onon jaruno onon jaafo kala ko haala hen ko fewani maɗa koye mawgu woni taw noon sa mawni han kadi gueɗe kewɗe mbattata weñadema fati e salatul fati As TV min calmini fof min jetti fof min jarni fof sikki ala jokke rewidade ko fandare joguinoɗen nde ɗo kam ɗo o kam o saaha hande oɗo élément sen jiiɗi ene mbawide saaha hande fandare men nde cohluɗen hen nde en keeɓi ɗum no hannirta ni ko yettere Allah tawi eɗen jottidiri e mawɗo men goto e jinnaɓe men kadi tawi ko salli mo jamaa ramatullay e duuɓi kewɗi kadi ko yettere Allah woni hen ko machallah ko nattude wawde tan dartinimo e salliyagal he ko yettere Allah machallah ɗum noon en jettimomo en keeɓi hen fayidaji kewɗi ɗum noon ko musidɗo moon Ousmane Camara e musidɗo moon Mahmoudou Malick Ba garno yettademo e yettodirde mawɗo oɗo wiyete ko ceerno men ceerno Aliw Diop Seydi Diop ɗum noon min jettimo min jarnimo assalamu aleykum wa rahmatullahi taala barakatu jokko rewidade Gounass TV Muhammadu Sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkuure yiɗɓe mum jaɓi Allah njokke Ahmada